yonta am gareji men gilli goto kala sifo hen ko andi heddo min mi sifo hen seeɗa sinno gilli wonna degere walla mbango yontaji ɗi dawri wolde balli kewɗi kew gudde goram jiya jeeɗiɗo toɓɓo goto tawa goto ne won mo toɓɓi ɓurɗo yawde fiɗa e ɓernde heddiɓe ɓe toɓɓe jando kono yuwede hen yoni porgo gam nde wolde ina heewi yanɓe kono wotto ɗuggin mbangu gilli koko woɗɗi e ɓernde jiɗɗo yaltinde ɗum wona noon beele ma safroɓe kew gam nde wolde ko huɓtinde kono keddiɗo e wolde gilli ɗon tan kam yoni aadi nde wolde gandene juuti kala yonta won ko hawri hen jontaɗo kala dañi haaju gam wontude gaynako gilli goram yurmini tan kodi cukako nde wonno ɗin ina kewi tooke yonta am won ko andi hen ngam so en jimi gilli woni miijoji ceeka duule ina ngabbo giɗo e weeyo ñande naɗɗa e maayo gilli fellit heddade hen ngam lumbade tan ƴegnatama anduɗe to bange ala fongo janta e ɓen yolinoɓe ngam muyen abbade gilli ndeki ɗi gilli ngala duuɓi kala yonta ma hawru hen yonta am gonen teddinɓe gilli beele tedden e jeese yiɗɓe yo wuur teddinɗo gilli lamtoro sall Abdoul Togo Sel gorko mo ndulummaji ndemme e sawtor Mayram Ba debbo mo